من أبي نعم الذي لقد تاب الله الله نون جبي توبو بيا نعم ودومي ما اجبان توبو بيا نعم على النبي نعم نلاد الله كو جبان نور دوم ودومي ما هن افرتاني نعم والمهاجرين نعم ummi noɓe makka pay madina allah ko jaɓannoɗo ɗumen duumima hen kadi jokki wal ansari madina naɓe allazina no ɓen ittaba'uhu rewnoɓe ene laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam fi sa'ati l usrati e saaha caɗele min ba'di caggal ma kaada nde ɗeɓi tasigu oñade qulubu ɓerɗe fariqin fedde minhum e julɓe ɓe a faami ثم تاب عليهم الله جبني بتوبوا بي اتبتين دبي دين الله انه الله نون بهم مبه رؤوف كو تشاتو يرمede رحيم جرمتودو وياما ساعه الاسره سانني ان وي جيش الاسره وتبوك وكان غزوه تبوك تسمى غزوه الاسره والد تبوك اني ويه والد تشادله وجيشها يسمى جيش الاسره ايوا كونغو انتيكو كونو تشادله لانه كانت عليهم اسره في المركب والزاد والماء on saha kambe beedo saha baabe rasul sallallahu alaihi wasallam on saha be ngalaado ene wadde be ngala ko ene nyaame be ngala haydiyam ko ene yare فكان الأسرة منهم يخرجون على بئير واحد يعتقبونه جاء فد سبو e mabbe den ngelobo goto o do waddo so tampi tello goddo waddo so on ka tampi tello goddo waddo habe kambe sappo be gas non be badiran habe jettoy tabuk tabuk ko rom ene wodi no fewi وكان زادهم السمر المسوس والسعير المتغير وبي on saha njoba mabbe ko tamaroje pirde e gawri ni ganda ko baylindi ko dindo wonno njoba mabbe tamaroje be ganda ko pirde tamaroje badde gildi ko dum be jogino on saha وكان تمرهم يسيرا تمروج مبه on saha ko seeda no feewi hatta in ajahadahum إن أحدهم إذا جهده الجوع يأخذ الثمرة فيلوكها حتى يدعمها ثم يعيها لصاحبه وي njiya goto e sahabaɓe heyɗe ha tampa ɗo ɓe jahata ɗo yaltina tamarore wotere waɗa e huno ko mum wona e alɓade waya luuku ha alɓo tamarore nde so alɓima ha wela o are en huno ko mum tan haade gasde yaltina won gonɗo caggal mum totta ɗum onne kadi alɓo so alɓima ha wela o naate ɗemgal mum seetal ngal itta totta gonɗo caggal mum ha ma battidoytoɗo o ko aalu derde tan aroyte mum taw gasi haalaji Allah mi ɓe heeɓiti Allahu ɗum woni hatta ta'ti ala akhirihim wala yabqa illa nawata ha so are battiri o taw ala ko heddi so wona alu derde wa kanu min shiddati al-harri on saha koy cadele nguleki wal adshi sabu cadele nguleki min shiddati al-harri sabu cadele nguleki wal adshi sabu cadele domka yasrubuna al-farsa yewbe jarata ko coowodiri ana cowodirde be ɓirat ɗum diyal jalta wala ko ɓe jarat ويجعلون ما بقي على كبدهم بوبو كتيرو جوم فawde e bacce mudum warar ngelobo mum taw tampi hirse ngelobo so hirse ngelobo coobondir ndi siwte diyal yalta en yara foftoro o leppo o takka e bacce mum seeda ko pelle jihad sino enen mena beten koy fenan gonden jarabuya on saha qala abubakar ya rasulullah سيدنا أبو بكر وين لا صلى الله عليه وسلم إن الله قد عودك يوم جاء باي من يوم قدوة وبي أبو بكر صديق فديم كان كنا لا الله وبي إن الله قد أودك خيرا الله فدني ومجر أن لا الله كلا كنا جدا الله جبت تمنون فدع الله نياقول من ماي من تمبي نياقول
qala nelaɗo wimo atuhibbu zalika aɗi ɗum qala na'am on saha farafa rasulullahi yadayhi nelaɗo ɓamti juuɗe muɗum falam yarji a ɗe duttaki hatta qalati sama'u ha asmano wayli nelaɗo waɗini juuɗe mum haade majji attu taw toɓari summa sakabat ha toɓo ngo jurti fa mala'u ma ma'ahum min al awiyati kala gendu kon gonduɗo kono maɓɓe keɓe jogino kuducci e koɓe jogino ko heewi ɓe jari ɓe ɗomɗiti pucci maɓɓe e gele no jari ɓe ƴetti kudditoɓe loowi hen ndiyam o wi summa zahabada caggal ɗum min jeehi min ɓosi ɗon seeɗa nanzuruha emin daara toɓo ngo falam najid ha min tawani ɗo min gummi ɗo min darinoɗo min diwti ɗon seeta min jiyani haydara leydi jordi kos min tawi nde ko ɗo min gonno ɗon tam toɓa andi enen kewɗen yarna tan ko ceeɗu ndo nduggu yimɓete Allah wonde ala ndiyam andi keken ɗayiɓe tan Allah kay alande ala ndiyam Allah kay sen tampitan ñagoɗen Allah kañum ko moƴƴo tan omo rokka annabi omo rokka waliyu fof omo waɗan ɗum ɗe gueɗe ɓe mbi biyeteɗo ceerno Bohar Alpha o ɓe mbi kanko o meeɗino yaade ga jeeri ga edde guide was ga jeeri mo wonde babiraɓe hen goto ko nuuti cuballo jor bolnajo ɓe ko jaltaɗo Oumar hen goto galle Bounguisen ɗo jeeya on ɗo kamɓe gonno e babiraɓe woɗɓe fulɓe e almuɓɓe eɓe gondi mumen ɓe gummi jeeri eɓe garta ɓe tampi kamɓe fof ɓe maayi ɗom ka maayi ɗom ka no feewi hankadi heddi tan keɓe maayano ɓeɗon ɗeɓe mo mbayni tan noon e mbano heddi tan hankadi ko Aba Yahya hankadi waɗɗani ɓe no feewi ko maayde tan ɓuuri dogdeɓe babiraɓe yahat tan ha ɓooya tan soppino Allah e maayde ɗom kaɗon jooɗo e lekki hankadi fadde ɗon Aba Yahya ha ara haɓe tampi kanko caltaɗo Oumar jorbol na cuballo o faddi puccu ceerno Bohar Alpha ngu o sadi woppude lawol ceerno naɗi woppu lawol miha o wi ala ceerno mi woppata lawol o wi koni o wi an wawi ñaganade yimɓe Allah mi nana maayi ene maayi ɗom jogori ko mayde de kala mayɗo de ko ha ñawde sedi fittama yowmal qiyamata addu toɓo o wi komi Allah o wi hay sa wona Allah ko sara ɗon adda toɓote aron kani sa adda toɓo ɓe ndewdiri ha juuti tan o deeƴi o hucciri funnangue tan asamane o wayli ƴiwoni ƴiwni toɓi tan ha heewi ɓe jeeri heɓe ɗum ɗisi ɓe jii kamɓe ɗen jiyan toɓo ko ɗon tan wonno ko ɗon kaka tan ɓe gadda tan ko fadde koɓe jara e koɓe jooɓo ɓe jaaha ɓe ɓenni ɗo nelani hono waɗa noona ko Allah ko heewi kam Allah rokkata nelaɗo Allah ko omo luɓaro ɗum waliyaɓe toujours omo waɗa ɗum gueɗe kewɗe omo rokka nelaɗo Allah omo luɓa ɗum waliyaɓe kala jiyaɗo Allah dontuɗomo wonko hokka ɗum e ko rokkuno nelaɗo Allah faami kala jiyaɗo Allah dontuɗo nelaɗo Allah wonko rokkata ɗum o hokkita ɗum fof kam heƴani mum kono ma wo kam ko hokkuma kam hen ma woni moƴƴo ma woni jabana duwaw ma woni tan wasta tan faami wasta tan ko tottuma hen kam ko haray siragal en ɓe ko haray siraɓe ɓe ko kala ndu wijaɓe ɓe ko moƴƴuɓe ɓe ko suufiyankoɓe ɓe ko tan gueɗe nela tan sarat tan wa ala salasati Allah wi jaɓani tuubu boy kadi e tata allazina no ɓen khullifu ɓe ganduɗa ko lundinanoɓe ga tuubu buya mum arano joni noon tuubu men ari hatta ida dagat ha ɓitti alayhimoɓe mabɓe al ardu leydi bima rahubat ko yañno ko leydi ni yajirnoɓe kono faƴiriɓe kam nde wonno aduna o fof waɗɓe embargo woppiɓe kala juuɗo woppuɓe ɓe ndesantaɓe ɓe corata mum corata e mabɓe ene goppidi ɓe koye mabɓe wa dagada alayhim ha ɓitte mabɓe anfusum pittani mabɓe wa zannu ɓe janana an ko woni fi la malja a ƴoñorgal ala min allahi ummorade Allah illa ilayhi so wona fewde mo ala mo ene ƴoña sowona Allah summa taba alayhim joni noon Allah huccitiniɓe e tuubde liya tuubu beele ɓe tuuba inna allaha Allah huwa tawwab kanko woni jaɓɓowo tuuba arrahimu jumotoɗo andi hay tuubde wona a welete ala
ko Allah haajata ene jogori jaɓandemo o wurtuma e tubde kala mo wurti tubde andu on wurti e jabade on filliti jaɓanade jaɓande ɗum so fillitani jaɓandemo o wurtama e tubde pacci toona kono gonirɗani aɗa waɗa ko welma ama e mayde gueɗɗiman ala jeygo إن الله الله هو التواب كان كوني جابوت الرحيم جرمتور يا أيها الذين آمنوا إيه مودن قومين دال اتقوا الله ننتو لي الله غوبي غوفي وكونوا لا تدي مع الصادقين وندو دي غونغو سادا وندينو وندو e gongu imi sada wondino wondu e gongu so Allah on beyda ma so Allah Allah ko non wi gira ina la Allah ha yawmina hada gondata koye moƴƴo sa wonde moƴƴo tan hankandi ko takam poolil wontata wojjinami wojjinma sa wonde moƴƴo gonta ko ñembude ko waɗa ko wona eyyi somo waɗa noon innal qarina kay bil mugarani yaktadi neɗɗo kala mo yaadata ko on ñemtinta on eyyi ɗum mbirɗa ya wonde moƴƴo noon beele so tawi ɓooyi anne moƴƴa kono sa wonde bon ni so ɓooyi wayata o ko jeeyo yamba mi yiɗa yamba o ko cimmotoɗo yamba mi yiɗa simmade yamba tan so ɓooyi tan watta simmade tata onon gondi kay aɗa wela ko woni dow mum ko onon jaadata jamma ñalam so ɓooyi tan watta wiide yom ƴeew hen soɓe jasiri weeli so ɓooyi noon hankandi wonta goɗɗum sa wonde noon jahowo jama juulowo dewowo Allah jokkowo enɗam aɗa yaada e mum hay sa rewata Allah so ɓooyi somo yaha jama tawde aɗa yiɗimo on jaadata so ɓooyi goosa natta wadde ko booni ɗum tan woni woni ko Allah wiyata wona ɗum woni ko ɗum firti ceernagal baɗɗo mawɗum kay taarikallah marhaba taarikallah mbim firti ceernagal ko ɗum ɗo ɗum woni ya ayyuhalladina ka ɗum tagi joom ibnu asiri o wi ya sahabu cheikhan arifande mo wondino ceerno ganduɗo laabi ɓeydowomo to Allah sa wondinimo mo ɓeydata on a ɓeydata ko waɗɗaki ma gondintoɗa ko ɓeydowoma beele ɓeydoɗa ɗum woni ya ayyuhalladina amanu ehe moɗon gonɗinɗo Allah ittaqullaha kule Allah goppe ko boni wa kunu latuɗe ma as-sadiqina wondude gonɗuɓe ma kana li ahli al-madinati hananani madina naɓe o man hawlahum e ɓen wonɓe saraji mabɓe min al-arabi eggu heɗen ɓe hananani ɗumen an yatakhallafu nde lundoto ar rasulillahi ga nelaɗo Allah so nelaɗo hono wi so nelaɗo yeehi hay goto heddo onon fof jeehe wala yarghabuna bi anfusihim woto ɓe nderɗu e koye maɓɓe an nafsihi ga fittanu nelaɗal an acca hoore ma nguuɗa nelaɗo e hamaya to wan noon annabi koye awla bil mu'minina min anfusihim walla wona noon Allah wi joni noon an ya wuur nelaɗo Allah maya an ka ɗayɗo so nelaɗo yeehi jeeyaji ya sa maayi keddoɗa toon zalika haɗede on lundade nelaɗo Allah bi annahum ko woni sababu kamɓe yahoɓe jihadi Allah wi la yusibuhum dhama'un heɓataɓe toon ɗomka kanko jaaɗo jihadi heɓatamo ɗomka e jihadi he wala nasabun heɓatamo tampere e jihadi he wala makhmasatun heɓatamo heege e jihadi he ɗum woni fi sabil e diine Allah wala yaɗa'una kamɓe yahoɓe jihadi ɓe ɓe jaɓɓata mawɗi an yeɓɓande yaghizul kuffara nde ene tikkina kefeero wala yanaluna ɓe keɓata min aduwin e anɓe Allah naylan ko wiyete keɓgol o wayno wareede en dahede en jawdi mum heɓtede en illa kutiba lahum bihi so wana ɓe bindane sabu ko ɓe mbaɗa ko amalun salihun golle moƴƴo kala ko jaɓɓuɗa kala ko jaaɗa kala ko ɗomɗuɗa kala giyel ngal jaɓɓuɗa kala ko pergitiɗa kala paɗel ma tañguel ganda ko yurmede Allah bindante inna allaha Allah non la yudhi'u o yebota ko ajra jobdi al muhsinina mu'in bal yusibuhum o barjitan wala yunfiquna be nafqata kambe yahobe jihad nafaqatan nafaqe saghiratan tokoso mo heewani hayso ko tamarore wotere sawadi jihad wala kabiratan wana nafaqe mawdo wala yaqda'una be tajata wadiyan changol ebe jaha illa kutiba lahum so wana be bindane dum moƴƴere Allah wi waɗir noon kol yajziyahumullahu mbele Allah yoɓa ɓe ahsana ko ɓuri moƴƴude ma kanu keɓe laatino yamaluna ɓe golla aya o nde jippi walamma wubbihu Allah wi nde ɓe purora nde ɓe purora te Allah furoriɓe
wabhu ko furade nde Allah furoriɓe ala takhallufi illulade hay goto hoto jab joɗade taw yahani jihadi wa arsala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sariyatan Allah neli sete mo ene yaha hare kadi on sahande Allah haali ka haale nafaru jami'an kam fokadi ɓe jeehi ɓe goppine laaɗo goto Madina Allah wi hay goto heddo so nelaɗo yeehi kono kamɓe e konngol he ɓe paami koye goto heddo tan hay so nelaɗo yahani joni noon ɓe kuli ɗum nelaɗo neli sete yo ya haɓoye andi nelaɗo wona séri haali ɗi fo yeehi wona sanani saraya ko tuggude temedere ha temedde jeeyo ko ɓeydi ɗon ko wiyete ko mansara ko ɓuri ɗon ko so woni ujunnaje nayo ɗum wiyete jeysu ko ɓuri ujunnaje nayo ɗo hankandi wiyete ko jahfalu ko jumlatu sarayahu allati arsalaha sallallahu alaihi wasallam sarayaji ɗi o neli kanko nelaɗo o yahani ko capanɗe 4 walde ɓen golwale o tawaka ɗumen mbimi golwale ɗe nelako Allah tawaka ko capanɗe 4 walde ɗin o tawaka o nela tan o wiya tan ha basa aba wiya nam o wiya ar jaada e tele kare an woni général e jah ka ɓoyi wa ghazawatihi allati kharaja fiha bi nafsihi golwale ɗe o yalti kanko nelaɗo Allah woni Alaji Malik nan to wi ka magazihi wana no gasi jeeɗiɗi walde ɗe o yeehi kanko wi ka magazihi no gasi e jeeɗiɗi walde o kanko ne honono wi o wi ko no gasi jeeɗiɗi walde rasulu sallallahu alaihi wa sallam haɓa kono noon ko jeetati o haɓa hen omo tawa ɗeɗo golwale kono haɓaka o tawama golwale no gasi jeeɗiɗi omo jooɗi o waɗane tillis makko o jooɗo omo ndaara ɓe kaɓe o haɓa hen ko jeetati donc keddiɗe fof o tawet tan capanɗe 4 o tawaka ɓen jehet tan o tawatake ɓe jeehi kamɓe fof o neli ɗon armé yo ya haɓoye tan dendagal gonnoɗo e nder Madina julɗum fokkiti Allah kadi jippini aya garo o Allah wa ma kana al mu'minuna hananani julɓe ɓe li yanfiru nde ɓe dunjata kamɓe fof ɓe paya wolwolde ɓe paya li yanfiru kafatan ɓe dunja kamɓe fof ɓe jaha golwale Allah wana noon falawla nafara ko haɗi masalan runja min kulli firqatin kala leñol yo leñol min hume mum ɓe da'ifatun fedde heddiɓe keddo kala leñol yo wood hen yaaɓe tan wooda heddiɓe keddoto e nelaɗo li yatafaqahu beele keɗo kamɓe ñiɓɓe ɓe beele ɓe paama fi diine nde wonno so nelaɗo yeehi wiide he yimɓe fof jah so nelaɗo yeehi so Jibril tello haade koye mum telloto toon telloto ɗum ko taw ko yimɓe fof dari so tawi noon nelaɗo yahani Jibril so tellima nelaɗo wawa windude so yimɓe fof jeehi heddima kanko goto so aya tellima hol bindo ɗum noon hoto mbaɗe noon yo wood yaaɓe yo wood heddiɓe yatafaqahu fi diine heddiɓe beele paama diine keɗo ko so haali keɗo ndena so ɓe heddiɓe garti o haala ɓe kalan ɗumen ɗum woni woli yunziru beele heddiɓe jertina qawmahum yimɓe mumen ida raja'u ilayhim so tawi garte mumen so yimɓe ɓe garte maɓɓe ɓe kalan ɗumen ko a telli wona la allahum beele jo yimɓe ɓe yadarunane nden to mbaɗa jamiroje Allah ya ayyuha alladhina amanu ehi moɗon gomɗinɓe Allah qatilu alladhina kaɓe ɓen yalunakum heɗɓe e mon minal kuffari e hefereɓe aha oto ciloyɗe wona joni enen ken tijaniyankoɓe eɗen kaɓa e wahabiyankoɓe seɗen kaɓa kay hoto gado hoto payen ayde balla gado ɗen wonɓe ɗo ɓe taw so en pooli ɓe ndewnen ayde balla so en pooli ayde balla ɓennen cilon so en pooli cilon ɓennen daabi odeji won wonɓe toon sen ɓenni ɗon ɓennen ɓoki jeeyi ha ndulumaji haɗa haaɗi ɗi kono sen gummimi ɗo en jenoyi hammadi hunare heddi ɓe noon qatilu alladhina yalunakum minal kuffari so tawi en koddiri ayde ballanaɓe ko hefereɓe hoto kabo en wuuro sooki gadoɗen ayde balla piyenɓe ha ɓe jaɓa tati ɓe naata e l'islam ɓe janta e men ɓennen wuuro moolo enen e maɓɓe fof piyen wuuro moolo ɓennen goli enen goli e wuuro enen ayde balla e wuuro moolo piyen goli kono sen gadoyi wuuro sooki yimɓe ga jana e meɗen qatilu alladhina yalunakum kaɓe e ɓen heɗɓe moɗon minal kuffari hefereɓe keɗɗon ɓe gadata ɗon taw gadoɗen daabiya ndewen ayde balla
wal yajidu yabe taw fiikum mon ghilzatan tekkende so dan kabayma be burebe tidde wa alamu gande anna Allah ma'al muttaqina wondi koy hulbe Allah wa idha ma unzila satawi jippinama suratun simore faminhum jaa nafiqe be man yaqulu mo ene wiya e jalkitgol wana baaje nafiqa god ya so tawi simore jippima jiya nafiqe ngarbita nafiqe hono mum wana wiide ayyukum hol emon zadatuhu mo beydi dum haadihi nde simore imanan gongingol Allah nde ko nafi ko haala ko nafat holko dum hol intérêt ko haala ko wana wiide non nafiqe wana wiide non nafiqe god fami allawi aha fa ammal ladina amanu so tawi ko ben be ganduda enen gongdini Allah ben kay fazadatuhum simore ndene beyda dumen imanan gongingol ko hum kanyumen kay astabshiruna enen beltoro e jippogol simore wa amma alladhina so tawi ko ben be ganduda fi qulubihim ene berde mumen maradun lore to bangi fimde ko nafiqebe ben kay simore nde fazadatuhum beyda be rijsan keferu ila rijsihim fewde keferu ngube gondunongo bone mo be gonduno simone nde adda bone goddo yantine hen wa matube maya wa hum kuffarun tawakabe hefere walla wa hum kafirun allawi awala yarawna mbele beedo hudaade jiyaani annahum wande kambe yuftanuna walla biyama damiru o rutti ko nafi ge woni ko julbe be awala yarona bele julbe be jiyaani annahum wande kambe nafi ge be yuftanuna ebe pinnine fi kulli amin kala hitande marratan lawul gotul aw marratayn walla labidin hitande fof jarabuyaje ne pawe e mabbe be nanya cadele walla be nanya rafiji dum ber julbe be jiyan dum summa la yatubuna kono non be duttata ko e nafiga wala hum wanani kambe yazakkaruna be baccio allawi wa idha ma unzilat so tawi jippinama suratun simore ewa jantowol mabbe ene hen nelaada o sallallahu alaihi wasallam haalibe kedima yew goram jiya nazara ba'duhum ila ba'din so tawi simore qur'ana jippima ene laado Allah haala nafiqebe ne hen mandingol nafiqebe ne hen gede nafiqebe ne hen jiya nazara ba'duhum ila ba'din andi nafiqi jon no jodor dum doni tawa nafiqe nan to nafiqe nanga nafiqe nanga joni to ay jippima ene haala al haali nafiqebe jiya o ya nafiqe wona wujjudo e gite فمن وجد بالذكر ابجاوا وني نظر بعضهم يغا مبه دار الى بعض يغا ابي بيا هل يراكم من احد يتي won jiidon won goto yi on mane wadani so tawi hay goto yaadi hebbe kafto be ja so won jiido be jodo mane wadani baaji ha be ganda hay gor darani be jeewo yibbe be fo taw go fo no turi kambe tan e be kambe ja hal yarakum min ahad allawi summan sarafu be pirlito be jaha e keferu sarafa Allahu qulubahum alla ne firlita berde mabbe ga tewa bi annahum sabu kambe qawmun kebe yimbe la ko huna be famata laqad ja'akum wallahi ari e mon rasulun nelaado min anfusikum jeyaado e mon mun jiidu don walla min anfasikum jeyaado e leñol burgol wonnaade e modon nelaada Allah are e modon jeyaado e mon mun jiidu don walla min anfasikum walla jeyaado e burbe wonnaade e onon leƴƴi burdi yontede burdi timmude ben o jeya أنا يقول فال أرب خير أناس ثم خيرهم قريش وهو فيهم كان كنلا إندر قريش ينكوبه خير خيرهم بقول موجود قريش ينكوبه كان كقول بينكر موجود أنا بني هاشم بقول موجود كان كقول بينكر موجود أنا قريش ينكوبه عرب بقول أدوه فوبي قريش ينكوبه ندير هنا ها إندر قريش ينكوبه موجود بينكر بني هاشم إندر بني هاشم كان كقول موجود كذا وأنا خيار من خيار ابن عباس ليس قبيلة من العرب إلا وقد ولدت النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا الغنغل العربي هم جوجين تشاتال وله فيها نسب أنا نيدي هم جوجين كويتي أسكو أنفسكم بدم الفائن ودي من أنفسكم
وباتفاق السبعة قراء سبعة فوق أنا كوري من أنفسكم قراء سبعة كوري وقري أنا من أنفسكم بفتح الفاء من النفاسة والمعنى جاءكم رسول أريم النلاد من أشرفكم ɓurɗo on leñol ɓurgol teddude e mon wa arfa'ikum qadran leñol ɓurgol ɓamtade fodde e moɗon lima fil hadis rasul sallallahu alaihi wasallam wi inna allaha astafa kinanata allah suɓima leñol ne wiye ni min wuldi isma'ila e nder ɓiɓɓe isma'ila kinanata woni cuɓaɗo wastafa quraishan min kinanata allah suɓi quraishan koɓe e leñol kinana wastafa bani hashim min quraish o suɓi leñol bani hashim e quraishan koɓe wastafa من بني هاشم كانكو الله أسبيمي عند بني هاشم فأنا خيار من خيار من خيار شبادو عند شبادو فامي ده من أنفسكم عزيز أنا سبت عليه أن لا الله ما أنتم كو أنا متعون كلا كو ولاني أن ولاني أن نلا يموت حريص دير بدو عليكم من أن تهتدون بيوتو reeɓi on pew bil mu'minina ra'ufun mo ganduɗa julɓe ko cattuɗo yurmede e julɓe rahimun jurmotoɗo ɗumen muyanɗo ɗumen moƴƴere fa in tawallaw so on dunkitima walla fa in tawallaw so ɓe dunkitima ga gonɗindema an nelaɗo Allah faqul wiɓe hasbi allahu allah kam yoni kam so on calima haade mboɗo wonde allah ne yonani la ilaha kamɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona allah alayhi koye makko tawakkaltu ay allah bakkirim hay goto goɗɗo mo wona allah mi wakkilaki wa huwa kanko allah rabbul arshi kanko jeeyi al arsi al azimi mawki li annahu a'zamu al makhluqat kala ko allah tanno al arsi ɓoye mawnude kala ko taga malaika mum neɗɗo mum jawdi mum asaman e leydi fof asuɓoy mum fof famide wiyama ko oɗo aya a wattidi jippade e qur'ana woni ɓe ala wattidi jippade ko wattagu yawman turja'una fihi ila Allah ko lural tan ala kullin aaje ɗiɗɗe fof ko madinde jippi wiyama aaje ɗiɗi nana e ndeɗo simore ɗeɗo aaji laqad jaakum fewde fa in tawallaw ko aaya fa in tawallaw fewde mayde simore ko aaya wana joni noon o wi ɗeɗo aaje ɗiɗi bihimal amanu ko wiyete hoolare min kulli makruhin kala ko neɗɗo yiɗa sa jangiɗo yettata kom kala ka yiɗa sa jangi aaje ɗe yettata kom e nder ñalawma wa qad warada man qara'ahuma wiyama kala janguɗo laqad ja'akum hayati fa in tawallaw jangi fa in tawallaw ha mayde simore wa yukarriru al-ayata ath-thaniyata ayi ɗimme holi on fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim o jangi ɗum laabi jeeɗiɗi o jangala gar jaakum hayatto ɗon gotol fa in tawallaw o fewde may simo jangga ɗum laabi jeeɗi subaka o jangga ɗum laabi keeɗi kikiɗe amina min kulli makruhin kala ko o yiɗa yettata ko mo on nelaw kala ko o yiɗa tan o hoolima hen hattal mawtu hay mayde o mayata o hattal mawtu hay mayde nen hen o mayata faman arada allahu mawtahu noon an sahu qira'ataha kala mo Allah yiɗi warde nen hen kam yejjita afina sa jangude ko maya tan kay biya wi heedi bol wawno suratu yunus simore le ko non wiyete makka ne jippi aaje de non ko temedere en sappo e jeenay bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah alif lam ra Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika Allah andi moyane moy deedo karteje de halanma o wi tilka deedo ayaje ayatul kitabi moy ayaje qur'ana al hakimi ummarade en nyenyudo qur'ana o ummori koy Allah tilka ayatul kitabi al hakimi bima'ana min al hakimi ummarade en nyenyudo woni Allah allawi akana linnas yati latan to makkanade ajaban haawede
holko ɓe kaawa an awhayna pour tan min mbahyima ila rajulin fewde gorko minhum jeeyaɗo e maɓɓe ɗum haawi ɓe haawi koɓe neli neɗɗo holko gorko o wiiɓe gorko o wiiɓe an min mbi gorko o an anziri nasa jertin yimɓe ɓe kulɓin kefeero so maayi ko jeygol fayi wa bashir weltinir alladina no ɓen amanu gonɗinɓe Allah weltinirɓe anna lahum wonde ene woodaniɓe qadama felo sidiqin gogantagu inda rabbihim to Allah eɓe jogui jobdi moƴƴiri saabu golle moƴƴe ɗe ɓe mbanno kalal kafiruna hefere mbi inna haza ay oɗo qur'an kalowo ɗiɗo haalaji wonde kala baɗɗo ko boni ko jeygol fayi baɗɗo ko moƴƴi ko aljanna fayi oɗo qur'ana la sihirun ko bilew mo binum peñi ɗum wodani ɓe mbi noon kamɓe hefere ɓe mbi qur'ana wodani ko bilew Allah wi inna rabbakum ay joomon Allahu ko Allah son ganda الذي أن خلق السماوات والأرض تقبل أسمان تجليد في 6 أيام من دربال إجاكم ثم استوى كان الله تبارك وتعالى وجالي على الأرض إدو الأرض مكانه هانري يدبر الأمر أو مفوج على حال تغورن دي باب ما من شفيء علام أن تفا أدونه إلا خر إلا من بعد إذنه سوانا تشغل يمير ورمك أي غوت تفتا سوانا الله يمير أي غوت هانان تفت والمعنى لا ينبغي لكم التعجب من إرسال الرسول لأن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض on pata haawede ko Allah neliri nelaado Allah sabu jeydo mon o ko nelaado Allah jeydo mon o on tagi asaman tagi leydi ko Allah woni jeydo mon so neli o neddo on pata haawede zalikum tagandon de gere o zalikum pewjandon de do gere o Allahu o woni Allah rabbukum jommon dum non fa'buduhu de mo kanko goto afala tadhakkaruna ko hadi baccoro don ilayhi koy fewde Allah marji'ukum woni ruttorde mon jami'an dendangal wa'adallahi haqqan ko dore Allah non ko gonga aha innahu Allah innahu ko woni fi walla biya innahu Allah kanko Allah yabda'ul khalqa kanko woni mo ene fudda tago summa yu'iduhu so fuddi tago o urtango caggal ummital o wadirni ko li yajziya bele o barjita allazina no ben amanu be ganduda ko gomdinnobe Allah wa amilus salihati lutti golli golleji moddi o barjita dum bil qisti en non dal walladina kafaru ben be ganda ko yeddube kay lahum ne won min sharabun jaram min hamimin diyam guldam wa azabun elette alimun de ganduda ko musde bima kanu sabe ko be latino yakfuruna be jadda walladhi kanko woni on ja'ala ash-shamsa baddanange diya'an ene wadi leer e ko leer maana wal qamara o tagi lewru o wadi dum nuran ko annore wa qaddarahu o hoddiri lewru ndu sene yaha o hoddiri dum manazila kode nogas e jetati e der balde nogas e jetati kode nogas e jetati lewru ndu yaha e der jammaji nogas e jetati jamma fof ko hodere ha timma nogas e jetati jamma on saha lewru dawa aysa yi mawbe daybe walla babiraabe huyuube be biya lewru jene nogas e jeedi biya hande kay ma wana nogas e sabu min ji lewru ndu in lewru tan dar nogas jetati dum kay hawnaki lewru hawni ko dawru nogas jeedi wa amma nogas e jetati kam hawnaki lewru dawrude nogas e jetati hawnaki hawni ko lewru dawrude nogas e jeedi de wonno ko dum woni ko haalaka ويستتر ليلتين إن كان الشهر 30 ستوي لewru ndu mayita ko balde capantati lewru ndu suudo jammaji didi so tawi lewru ndu mayita ko nogas e jeenay lewru ndu suudo na jamma goto yalta ko dum woni ko tabiti nogas e jeedi wonko wadata non ko koode de ko koode nogas jetati jamma fof ko hodere jamma fof ko hodere ina fota nogas jetati joni non hodere nogas e jeedi beere nde ene jogi koode en jaata koy nangi sappo e didi hodere en ngodi ko nangi jaata joni non koode jaadoje na lewru de so woni hende waddani nangi andi nangi so nangi hodere yaltata den yetaki asaman he kala hodere wondini na nangi den yetaki asaman he yaltata joni non so hodere nde woppi so nangi woppi hodere nde kono hodere nde ko nangi nge woppi dum oyani
nden ɗon hoodere lewru ndu foti ko yaadude muɗum ɗum tagi lewru ndu nawa koode ɗiɗi tawa nde ko timmude ndene manki seeɗa way kono moore no liingu so moɗi liingel tokko ñillel so yalti aɗa mo wata famɗat eyyi noon wayata nde waɗa won koode tokko ñillel nde wona mawde lewru ndu mobba ɗiɗi fof yaada wona nogas jeeɗiɗi dawa ɗum wiye lewru dawri nogas jeeɗiɗi kono lewru taw nogas jeeta dawra ko ɓacco ngaago a faami no dembe wimani de eyyo Allah wi waɗiri noon ko waɗiri ni ko li ta'lamu bele gandiron ɗum adada sinina limore duuɓe ganda hikka ko hitande manire 1900 tel ko ɗum ɗo addanma andude wal hisabi andude ko wiyete konte goo ɗiɗi tati 1 2 3 bane hillo ɗum andintuma ma khalaqa Allahu zalika Allah tagirani ɗeɗo geɗe kaalaɗe illa bil haqqi so wona e gonga Allah waɗi ɗum fijirde de ɗum gonga yufassilu Allah ene feññina al ayati dalillaji gotin paagu hattan mum li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene ganda inna fi ikhtilafi leyli ay luutodirgol jamma wan nahari ay luutodirgol ñalawma jamma yaha ñalawma ara ñalawma yaha jamma ara jamma ɓeydo ñalawma usto wa ma khalaqa Allahu fi samawati e ko Allah tagi e asamanuji ko wayno malaikaji e nange e lewru e koode e ko wana ɗum wal ardi e ko Allah tagi e leydi ko wayno mumante won e kaaje e maaje e calli e ledde ko wana ɗum ɗum ɗo pop la ayatin hay hunde wonani Allah ɗum fof ko dalilu wonde Allah ko Allah ɗeɗo geɗe pop ɗum tagi wi la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna so ɗon cujjane Allah tagɗo lewru o tagɗo asaman o tagɗo masalan de nangue o wona nangue sujjante nangue wona Allah ɗum ko dalilu Allah ko Allah paama ɗum la ayatin dalilaji ɗum noon ko li qawmin wonande yimɓe yettaquna ɓe ene ndento so ndentima gonɗina ko ɓen naftorto mo hulani Allah so haalanama ɗum ne anda inna alladhina la yarjuna ben be ganda njortaaki ni liga ana kawrangal amen pibani ummital ne wodi njortaaki dum te waradu bela bil hayati dunya e gurdam aduna e yeddude laakhara tubitan aduna en jeddi laakhara wadma annu biha kubidi e aduna ndenyi hen pittali won cikki goddum ala so wana aduna tan allawi walladina hum ebe ganda kanyum en an ayatina ga dalillaji wonde min komi goto eywa ghafiluna ko belsindibe jomum hoynata ko asamani jekkode anda baddo dum wiyete Allah ƴewata lewru anda baɗɗum wiyete Allah mo ƴewata ɗum haaju mum ala hen Allah wi ulaika ɓeɗo ma'wahumun naru ɓe tapporde mumen ko jeygol bima kanu sabu koɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e keferu e goofi innal ladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu salihati dutti golli golleji moƴƴi yahdihim rabbuhum joom mabɓe ne fewniraɓe bi imanihim sabu gonɗugol mabɓe sabu gonɗinde ɓe nde Allah ene fewniraɓe gonɗinde bi an yaj'ala lahum nuran Allah wadana be annore yahtaduna bihi nde be pewira dum yawmal qiyamati nyalawma dark be dokke ampolaji di nifata nafige be dokke ampolon kon batiru mumen gasi andi ampoli so batiru gasi asa torsi do pewira lerat kon yaatana bo tan decc nafige din torsoji tattete yawmal qiyamati yamsuna an kandi anani julɓe mbiya atamimna na nuura nawana ɓe noon so yaɓoy tan ñifat Allah wi tajiri doga min tatihim e les koɗorɗe mabɓe ala ana haaru ko wiyete caali fi jannatin ɓeɗo goni koye aljannaji ɗi ganduɗa anna iminimi da'awahum téléphone ngaji mabɓe fi ha to aljanna seɓe jiiɗi ñamde ko weeli seeɗa téléphone o sonori da'awahum sonoriji mabɓe to laakhara subhanaka allahumma so jomum yiɗi ñamde ko weeli seeɗa tan ɓeɗa ko subhanaka allahumma tan wiya noon tan ñamde ara ɗum woni sonoriji ɗi a faami ɗum ɗo woni téléphone hakkude maɓɓe e boyuji gaddoji ñamde ɗi sen mbi subhana sa wi subhanaka allahumma tan ɓe paami holko jiɗɗa addanede beele ko tew ngeloba walla ko tew dobal guuɗangal walla ko jawngal walla ko fondu mariama e tew muɗum jiɗɗa faami walla ko kulo ko jiɗɗa fof ɗum gaddanta fa hadhihi al kalimatu ngol ɗo konngol alamatun bayna ahli al jannati wal khudami
ɗum ɗo woni maande jogorɓe naatde aljanna hakkunde maɓɓe e bindaneɓe maɓɓe fi jami'i ma yatlubuna hum kala kaɓe jiɗi fa ida aradu l akla masalan so tawi ɓe keyɗi eɓe jiɗi ñamde tan ɓe mbiya subhanaka allahumma tan fa yatunahum bidda'ami alal mawa'id ɓe gaddane ñameje ɗe mbaɗa koye lehe kullu ma'idatin milin fi milin kala lahal ko kilo aɗan kilo de tuggude genale sincuga ha garas dabiya bool fof ko noon foti mawnude bool ko noon foti mawnude genale sincu garas dabiya walla yeeso garas dabiya seeɗa ɗon woni kilo bool fof e gaddan ɗino bool foti mawnude ene waɗa gertoɗe ha heewi toon gerto ga yahata ce fi kulli ma'idatin 70,000 sahafatin kala hen bool 70 ujunere palat ene waɗa hen fi kulli safahatin lawnun min ad-da'ami la yasbihu ba'daha ba'dan kala hen palat ñamde wonde mum de wana ɗum woni oya palat oya ko suppome oya ko salat oya ko mandarine tan geɗe tewuji juɗaɗi ɗi ko cahaɗi ɗi ko ndiyam fayande ɗi ko haako ɗi ko cooke ɗi ko rakkire ñebbe fof ne hen fa ida faragu min ad-da'ami se ɓe gayni ñamde hamidullah ɓe jetta Allah ala ma a'adahum ko Allah rokkiɓe ko ɗum woni wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin se ɓe gayni ñamde honi mbiyata وي والمراد بما يستهون في الجنة ما كان محمودا في الدنيا كلا كو الله ينو اندر ادونا دum be jidata fil akhirah kala ko Allah yidano ga aduna ga ayida dum ton amida ko dum ni fala yuqalu inna nufusal fusaqi gattastaha liwaduna andi fasiqe be en gidanno luudodirde worbe walla tay kono non neddo to aljanna yidata dum bi annahu yuqalu almurad bima yastahuna ma laysa bi sahawati shaydaniyatin tawana tuyo shaydani li annahu asamu minha bil maut de wonno kala ko shaydane gollanno sa mayi hankan Allah renete ha awi fala taqtur bi balihim fil jannati jolata e berde mabbe to aljanna wala milu ilayhim dabuhum jikkuji mabbe woñata ko wa kadhalika yuqalu fi sawati al maharib kal ummi wal binti neddo yidata to yummum de wonno ko seydani wana yidata biyum wa aidan ahlul jannati la adbara lahum sanadati aljanna ala jogota ko gad wala wattake hen ko non tan wonirta ko muula uddata wala taghawwaduna min be kuwata to kam na dal janna wota lima fil hadith ahlul jannati ya'kuluna fiha nato be aljanna ne nyamaton to aljanna wa yasrabuna ena jara kono wala yatfuluna tutata wala yabuluna tarata wala taghawwaduna jaltoyta wala tamakhaduna nyittata kambe kay du fu ala ne fini dalu wadde be mbi ne nelaada halika hala sahaba be mbi fama balu dami ne be nyaamirtini no way hewde ni dum non to en heje derel neddo dala nelaado wiibe ko jusa un warashun ko warñeende e ceptugol ka rasil miski hono na lati septata ni dum yaltare banma warñata yalta yulhamuna tasbiha wa tahmida kama yulhamuna an-nufus nafsa kambe to aljanna e be longine ton cubinaade ettude Allah hono neddo fofirtani a faami sa nyaami a gayni tan wonta ko warñeede lati urdo yalta e banduma ya wana no gaani sa woppi henno ma yibe cokkakin wa tahiyyatuhum kofe mabbe hakkunde mabbe sebe naati aljanna fiha to aljanna salamun goddido woni be calmindira salamun bonjour mo bitta fo non biata dum wa akhiru da'awahum wattande noddugol mabbe sabe ngayni nyamde an ko woni fi alhamdulillahi rabbil alamin dum do woni ko be kala jettode godani Allah jeydo binde sabe ngayni nyamde ko dum do ha be kala to alhamdulillahi rabbil alamin ولو يؤجل الله ستبي الله ياتينني للناس يمبي الشر ورد استعجالهم hono ben jaaci norto bil khairi majjere labudiya ilayhim ma nyaawe fewde mabbe ajaluhum laja mabbe be kalko don do kono non Allah wana non wadirta
no jidirda jam yo arema ɗone ɗon ni so Allah yaacinirino noon e ma bone nden ma dañanno bone ɗone ɗon sabu so tawi a seki tan kawɗa ko hudde hoorema wona annan nasa indal ghadabi waddajri so neɗɗo tikki walla seki jiya yad'una ala anfusihim gona hudde hoore mum min kay baɗani mi jogorani dadi komi jogoɗo mayde min kay mi boorami mi dañi bone min kay mi feeram boni jiya gona wiide no wona no mbiyata sa seki inchallah ari feeri bonnine feere ma ñanen aɗa haalta gongol walla kuuɗa ɓiye walla kuuɗa joom suudu ma wa awla bil mawt yo mayde ajjina no rewɓe mbaɗata ni yo mayde ajjina yo mayde waɗa ni Allah wi so yaccinino jabade kono no jiɗɗa ya yaccinire moƴƴere ni bone naata e ma ɗon e ɗon ko jibinɗa fof ma daña bone rewɓe ne mbaɗa noon wa ta'jilul bala'i kama yad'unahu birrizqi war rahmati ɓe jaab yacco jaabanoɓe hono no ɓe noddirtama yo ardiqinɓe yo yurmoɓe ni noon ɓe noddirta yo huɗɓe wona noon ɓe noddirta jiya neɗɗo wiya ɓiimi yo mayde ajjini yo bone waɗe ni ummo ɗon an ka yo manango bone yenema an ka yo mayde bonde yenema gona wi noon ɓiye an kuuɗa ɗo so Allah jaɓi ɗum ene nafma ɗum noon Allah wi Allah ko moƴƴo omo jaabo ko moƴƴi kono jaabata ko boni ɗum woni Allah wi walaw yu'ajjilullahu so tawi Allah yaccinanino linnasi yimɓe lishar bi anani asharra warade istijalahum yeru jaccinagol yimɓe ɓe bil khayri e moƴƴere laɓɓude ilayhim ajaluhum ma ñaawe fewde maɓɓe laja maɓɓe ɓe kalko kono noon Allah muñaniɓe fa nazaru alladhina Allah wi min goppa ɓen la yarjuna ɓe jortaki liga ana kawrangal amen min goppa ɓe fiiɗu ko yaani e bawre maɓe yama hune ɓe ndengin wa ida massal insana so tawi heeɓi neɗɗanki keefeero addurru ko wayno lora ko wayno basal en ñaw en tan da'ana o wona e noddude min li janbihi banggue makko aw qa'idan walla somo dari aw qa'iman aw qa'id walla somo jooɗi aw qa'iman walla somo dari aha so tawi bone heeɓi neɗɗo tan jiyani ɗo e Allah e joomam kadi so sellani o lelima ɗo joni e diniyel makko e Allah e joomam e wallam kadi somo leli e Allah somo dari e Allah somo jooɗi e Allah o wonta yejjide Allah ɗon ko Allah tan Allah wi falla min kunci anhu ga makko durrahu lor makko marra ƴew o wulo eno wano ni ka Allah mi yad'una cikkata o meeɗani noddude min ila durrin fewde lor massahu memnoɗom so tawi min gitti lormo min banno e makko o rafi o yiwi tan o yejjiti min ni awanta no wiye Allah kadi awanta nan kala nanɗa neɗɗo wi e Allah jaa mayram so sellani Allah e Allah alhamdulillah rabbil alamin so selli awanta nan alhamdulillah waɗaka ɗum ni yejjiti Allah no wonno Allah nanni neɗɗo ɗum woni falamma kasafana so tawi min kunci anhu wona tumane min kunci ala falamma kasafna so tawi min kunci anhu ga makko durrahu lor makko memnoɗomo o marra o wulo e ko wonno e dow mum ka allam tagna ka allam yad'una cikkatani accuni ka an ko woni fi cikkata ko lam yad'una o meeɗani noddude min ila durrin fewde lor massahu memnoɗomo kazalika Allah wi ni no suɗirani neɗɗo duwade lor yo iwɗe makko ni Allah suɗarinimo ewa ɗurnade so dañi moƴƴere so dañi lor o nodda min so dañi moƴƴere o ɗurno min Allah wi ni zujjeni musrifina ni hefereɓe ne ɓe cuɗiranoma kanu ko laatino yamaluna ne golla hefereɓe ko golla ko ni tan cuɗaɗo wona ko ni tan ɓe mbaɗatno wona Allah rokkaɓe nema tan ɓe murta ni ande ko noon tan a sellano e Allah a selli e jiri Allah kamɓe ko ni tan Allah wi wala kar ko gonga a halakanal quruna min kalki leƴƴi min qablikum adinoɓe on lamma zalamu tumande ɓe tooñi e keferu wa ja'atuhum addani ɓe rusuluhum nelaɓe mabɓe bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi kalaniɓe ko feeñi wama kanu li yu'minu
Allah wi kono noon ɓe laataaki eɓe gonɗini Allah kadhalika no min kalkiri ɓe ni Allah wi najzi min joɓirta alqawma yimɓe almujrimina ɓe ganduɗa ko bakkodinɓe hono bandiji thumma ja'alnakum onon makkanaɓe ɓe no min mbaɗi on khala'ifa ko onon goni lomtiɓe fil ardi e leydi ni min ba'dihim caggal leƴƴi gadiɗi ɗi halkede min bagoppi on ɗo e nawdura beele min daara kayfa ta'maluna holko golloton min daara ko golloton wa hal ta'tabiruna bihim on taskaki ɓe fatasaddiqu gonɗinon nelaɓe amen ɓe Allah wi wa idha tutla alayhim so tawi dursitama e mabɓe ayatuna qur'ana amen bayyinatin alhaali laatade ene feeni qala alladhina wiya ɓen la yarjuna ɓe ganduɗa kulani liqa ana kawrangal a amen kulani masalan dargane woodi ɓe mbiya i'ti bi qur'anin addan min qur'ana gayri hadha tawwana oɗo qur'ana gaybinowo allaɓe amen Allah qur'ana kaalowo na ibina allaɓe amen ɗo on qur'ana hoto addu ɗum addan min qur'ana goɗɗo ɓe gona wiide no aw walla baddiluhu woccitomo to ma perinuɗa hunde kaala taw wona kanko so ɓe mbima noon qul wiɓe ma yakunu liya hanananimi kay min an ubaddilahu ne gostittomi oɗo qur'ana min tilqayi ummorade e banggue nafsi hooram min de mi ferinta ko koko Allah wiyami haal ko ɗum tan kalami in attabi'u min mi rewata illa ma yuha ilayya so wona ko wahaya fewde am saabu innino min akhafu mboɗo huli in asaytu rabbi so tawi mi woofi joomam e woccitade ko wona qur'ana mboɗo huli azaba lefte yawmin nyalawma azimin mawɗo on ko yawmal qiyamati qul wiɓe law sha Allah so tawi Allah welanoma ma talawtuhu mi dursita ko oɗo qur'ana alaykum e mon wala adarakum bihi mi andintano on oɗo qur'ana sanno wona Allah mi yamirtano haalata o qur'ana mi andinta on o qur'ana sabu faqad labistu mi ñiiɓino fiikum mon umuran duuɓi capanɗe nayi min qablihi ko adi jippagol qur'ana mboɗo wonde mon mi meeɗa haalande on haydara ndeke somi haalani on hoto mbiye komi perindi onon kon ɗayɓe duuɓi capanɗe nayi mboɗo wonde mon ala ko nan ɗon mboɗo haala somi fini subaka mi haalani on ko on mbawa haalde kay won gandu haalnimi ko mo ganduɗa ɓuuri tagore fof o ɓuuri aduna ɓuuri fof o afala ta'qiluna ko haɗi kaɓɓilon gandon ɗum ɗo mi wona min ferndi faman adlamu ala ɓurɗo tonje mimman iftara e on pepiniɗo alallahi Allah kadiban fenade wi wonde Allah goɗɗo ne woodi aw kazzaba bi ayatihi walla fenni qur'ana Allah innahu ko woni fi la yumuna bakkodinɓe wa ya'buduna kamɓe hefereɓe ɓe dewa min dunillahi ko wona Allah ma la yadurruhum ko ganduɗa lorlataɓe seɓe ndewani ɗum wala yanfa'uhum nafataɓe seɓe ndewi ɗum woni jalaŋeji wa yaquluna ɓe gona wiide ha ula'i sufa'auna inda Allah ɗiɗo jalaŋeji goni tefanoɓe min to Allah aha ɓe gona wiide noon ɓe huɗaɓe qul wiɓe atunabbi'una Allah on kalantu Allah ma bima la ya'lamu ko Allah anda fi samawati wala fil ardi ko Allah anda ko woni asamanuji ko Allah anda e leyɗele oɗon kalan Allah ko Allah anda Allah de anda deweteɗo goɗɗo ne woodi ko wona kañum Allah anda ɗum joni noon so on mbi deweteɗo goɗɗo ne woodi ko wona kanko wadde oɗon kalanoma ko anda Allah kam anda deweteɗo poɗɗo rewede goɗɗo ne woodi ko wona kañum joni son mbi poɗɗo rewede goɗɗo ne woodi ko wona Allah kam anda ɗum famani subhanahu senade wodani Allah wa ta'ala o towi o mawni o senima amma yushrikuna ko be denninta Allah ko wana Allah wa ma kana an-nasu wanano yimbe be latanoki illa ummatan sawana ko be dental wahidatan gotal tuggude baba adama hayati annabi nuh diina goto won kono annabi nuh nela be diineji kuddi be ndewi jalangeji be ndewi wona Allah wiyama ko ibrahima ila umar bin lahi wiyama ko nden fahtalafu on sahabe luuri ɓeɗo tabiti e gomɗinde Allah ɓeɗo goni e yeddude Allah walawla kalimatun sanno tan wona konngol sabagata gadinongol min rabbika to joome Allah wi ma nemnu lepte ma nemnu jobdi ha yawmal qiyamati sanno wona Allah haali ɗum gasi wallahi la qudiya baynahum ma ñaawe hakkude yimɓe ɓe e aduna ga fima fihi ko goni mum
mum yahtarifuna lura ko o lefta keferi men ndara o juldo nar aljanna men ndara kono dacci ko hala khara ha yam jaha yomal qiyamah wa yaquluna kambe makana bi lawla unzila alayhi wa hadi jippini e muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ayatun hawnin min rabbih ummarade jomum wonona annababe adibe ko kemno ko kebina gelodi be kebina cabbi be kebina masalan juude faqul wibe innamal ghaibu ay ko wirni lillahi ko Allah jeyi ko Allah jeyi ko wirni anani fala yati biha illa huwa ala bawda addu ko wirni so wana Allah ay goto hattanani addu ko wirni so wana Allah dum ko Allah tan jeyi dum goddo jeya dum dum non fantaziru pandude lette so tawi on jabani gongdinde Allah innino min ma'akum wondude mon min al muntazirina koy fandibe wa idha azaqna an-nasa allawi jewso min menni neddanke rahmatan yurmen so min dokki neddo tobo ha heewi min dokki neddo ilam ha heewi ilam ari ha bidi Abdul Ndiaye tobo ari ha heewi gese moddi min baadi darra caggal loruji e cadele massatuhum memno dade wana ko boyani tan jawdine tuccet ene maaya yimbe cooda rakkaluji donki dandude cooda gaweje donki dandude cooda bijje donki dandude fof ene maaya tan caggal dum Allah addi to bum ha heewi hudo fudi ha heewi hayso ko e der galle ma jawdi ma wawi harta ilam ari ha heewi kadi adani do jabbuda idha lahum jiya kambe makurun be jogo feere fi ayatina e kawnide amen be gona e jalkid be gona e wadde kebe bela be bana e wadde bawdi be gona e wadde khumbaluji be gona e wadde kebe bela e pija kul wibe Allahu Allah non asra kanko buri yawde makaran e jobdi feere sa hodima a jamfima Allah buri yawde yobde on asra o makaran Allah buri yawde masalan ko wiyete feere Allah buri yawde jobdi e feere Allah fewjata yobat inna rusulana ay malaikaji amen gondude yimbe di yaktubuna e be binda ma tamkuruna ko pewjoton walladhi kanko woni on yusayyirukum mo ena nawa on o sakta on fil barri jeeri gummada do jaha paya perlel be paya pucci taja be paya masalan belil chapato be paya masalan ande tulal ena ndawa kanko nawi on jeeri wal baari kanko woni nawdo on ndiyam o jolna on e laade be paya jorbiol be jolay laade paya gonaaki be paya dow gonaaki ta ida kuntum haso tawi on laatima fil fulki odon gone nder laade wajarayna bihim laade de Allah ede dogda e yimbe be laade de ne dogda yimbe be birihin hendu dayyibatin du ganduda ko newindu kenal belkal ara e nder iram e nder maayo laana waya sojojo mojojo yaara ses o farihu biha e belto no kenal kal kenal deeweli no kenal kal yaaraten tan jaataha araylane he rihun hendu asifun nu ganda ko sattundu heloru kala hunde tan laanil wona e wadde hankande soya wa jaahumul mawju aray mabbe bempejje e der laana he min kulli makanin nokku yo nokku bang yo bang hendu arda laanal hankande ne diwna tan hankande yimbe ne goni don wa zannu hankambe be cikka kambe jolbe laade hebe be cikka annahu wonde kambe uhida bihim kebe filtaabe halkaare be jogoy go boorede e jomam e Allah tan daawullah be gona noddude Allah mukhlisina lahu e be labbinani Allah addina dewal Allah tan e jomam sa dandi mine o bane hande e Allah e jomam bajiri jom ja bawde e bawde karimo ala ko donki goddo kay noddataake do Allah tan be gona wiide la in anjaytana wallahi jumi amen sa dandi min e odo min haadi e de odo bone hande ka do laana e odo ka do laana wadi soyani so min dadi min taccoyi lana kunanna min lato min ash-shakirin koy mantube min je Allah wi wadiri non falamma anjahum de Allah dandi be tan be taccoy be keboy dow idahum de ko yonjiya kambe yabghuna fil ardi bi ghayri al haqq e be beway leydi taw gonga ala jiya debbo e gorko piidire jungo de si mayde hew cekka jago ba min gay wi girma tan yaw ande de si mayde an kulaado gay an kayde si mayde to ngona yenandirde
en gona wiide sinno wana hande bawdo awjal one waawi awjal en ma yanne laana he ni en bete nde laana ka wada soyande wawan kanko o dandi en kanko tan walli en sanno wana kanko omo waawi law awjal sabu kanko jabani taccude bempedje de o sorti sinno jono huccino ko bempedje laana ka yuwat hay goto hadde ka yuwti ay jiti Allah hadi ko yabquna fil ardi bighayri haqq allazi ya ayyuhan nas ehe mon yimbe innama baghyukum ay bewre mon e caayse ak mongu ala anfusikum koy mon artata koy mon de sabu ko rututo man garta kadi ndiyam he kadi mi adda kadi soya kadi bone wat adadi hande tan kono mbere sa hebi dow liidi mo malade ngabede mon ma an ka kangal allazi aduna mata al hayati dunya ko dakham me ngurdam aduna tan ko seeda tan so gasi summa ilayna ko fewde amen marji'ukum woni duttogol modon nani wal ma'na anna wa bala baghyukum ay jaayiya bewre monde raji'un li anfusikum rutto ko koye mon la yadurru Allahu minhu shay'un hay hunde lallata Allah kama la tanfa'uhu da'atul mudi so neddo rewi Allah no nafirta Allah ni no sa wofi Allah no watirta bonnirta bonande Allah sa rewi Allah ala ko nafata sa wofi mala ko bonnanta sabo wi in ahsantum li anfusikum ana so tawi on moƴƴinan ɗon ko koye mon wa in asa'atum falaha so on bonni koye mon arta goɗɗum haltara wa qala al arifu gando goto jiyaɗo Allah gando Allah o wi mada yadurruka wa huwa asin so tawi neɗɗo woofi Allah so woofima an Allah holko wawi lorudam aw yufiduka wa huwa da'iun walla so neɗɗo rewima an ko wawi nafdema ndeka fa israkul mushriku dewgol jalan dewowo jalan la yusbitu lillahi sharika dum tabitinanta Allah wande godewetedo goddo no wodi Allah bal huwa mahduftira'in wa kadhibin ko laabtu dum pepinegol ko laabtu dum fenande wa wabaluhu ala saybi jaysan arta ko joomum wa tawhidul muwahhid wiide Allah ko goto la yasbutu lillahi wahdahu tabitinani Allah wande goto ala wiide ma Allah ko goto addanani Allah wande goto wana wadi Allah wande goto ala saydi deja Allah ko goto gila wana an biyo ko goto o gila a wanani nden o woni goto an non tagada gatta kada yem ko goto de tawda ko goto ka gatta tawnoda ko goto gila a wanani an nde gonda tawda ko goto don daccata kadi ko goto ndeke wiidema ko goto de addanani monde goto pama dum bal hiya thabitatun azalan wa abadan gila to ala to fuddi ha to haada haadi Allah ko goto bal ma'ana wahhattu rabbi qamat wahdatuhu bi qalbi min dey mi wotidini Allah gootidingol Allah ngol tabiti e der berdam Allah ko goto nan ton wam tazajat bi lubbi wande Allah ko goto jilli e der berdam jilli e jiijamam jilli nan ton Allah ko goto walaysa al ma'na annahu asbata lahu wahdatan wana wiide mi Allah ko goto de ena tabiti nana Allah wande goto ala Allah ko mi gotan lam takun dum wanani fa inna hadha huwa al-kufru bi aynihi fibde masawi Allah ko goto ko pibda ko goto dum wadi mo goto an ka kefer sa fibi e berne ma ko biida ko goto ko dum addani mo wonde goto ganda an kam ka kefer sabu elle sa wi'ani ko goto natta wonde goto pibata ran an ko biida ko goto ko goto o wonno gila an a wonano nde o wanma anne kadi biida ko goto don heddoto an ka jaho kono ko biida ko goto ko dum wadi mo goto an ka kefer ntegi ayu billahi ubi ma wahhada al wahid min wahidin iz kullu man wahhadahu jahid o wi hay goto wadani Allah ko goto ma wahhada al wahid wadani Allah ko goto min wahidin hay goto wadani Allah ko goto sabu iz kullu man wahadahu kala tibdo e berne mum ko wi ko goto ko dum wadi mo goto on jahidu ko jeddu fami damman wi mani e pamado
ko mo yiɗa fof mbaɗa Allah ko goto sa yiɗi mbiya ko goto sa mbiya ko temedere sa mbiya ujunna sappo fof ko goto hay sa islami bismillahi summa ilayna ko fewde amen marji'ukum woni ruttorde mon so on maayi fanunabbi'ukum min kabra on bima kuntum ko laatino don ta'maluna odon golla wa yujazikum alayhi Allah yoba on dum innama masalu ay Allah ne fiyana en tindul al hayati dunya ngurnam aduna o ma halam mano way o wi kama in o wi ngurnam aduna way kono sifa ndiyam anzalnahu min jippini dum min as-samaa'i ummarade asman fakhtalada bihi jilliri sabu ndiyam dam nabatul ardi pudi leydi pudi leydi di pudiri sabu ndiyam dam sabu ndiyam dam leydi ndi pudi di ko dum pudiri mimma ya'kulun nasu ko ganduda bismillah mimma ya'kulun nasu ko ganduda yimbe ne nyama wal an'amu e ko nemoraji ene nyama ndiyam telli funni hudo ndiyam telli funni gawri o won ko sifanade ma aduna way ndiyam dam de tobi nde funni hudo hatta idha akhadhatil ardu ha leydi ndi nangi zukhrubaha cuudaje mum leydi yodi ha say joni le asman o leydi wayni sayal ladde ndiya bawli kurum an kanti pindele colonne ndongna tenkonne ndiwa ne piide gaade mbadani ayano way ko ni aduna way ada ndara wazayyana leydi ndi sudo wa dhanna ahluha yimbe wonbe leydi be cikka annahum wonde kanyumen qadiruna ene kattani alaiha be biya dido pudi ayan jerni joni wayni ayan bawli butali dina bawli wufti wadi ne comme masalan an jogo en wana joni cikkare biya hikka sa Allah jabi e kade en dañal gawri kade ko ni way e kade sa Allah jabi en dañal hudo wana non biyeten aduna ko non way o tattere huune cikka hebi kono hebay tan o wi ataha aray gawri ndi walla ataha aray hudo ko amruna nyaawore amen leylan jamma taw yimbe ne dani Allah adde hendu mum bondu yanay gawri ndi kayri fo ndu das soy walla yanay hudo ko bonna dum ha bona walla ada tobo o tobo huude he huude ko bona yani wada non en sa jiya tobo toba ile toba tan bonna huude ha bona biya tobo arno ngo nyanne ngo ko bonni huude ko walla tobo arno ngo nyanne ngo bonni gaweje de ha ene wada hay jiya Allah hebe mbaya non wan baalaado goto to juude jaabi to emin jaadi to mbodo yattuno ceerma jate emin jippi ceernaajo won jiya Allah mo haalanno ko wi gese mabbe kambe juudi jaabi na gese de ngufti butaali yoodi goram tan tobo dasti kokka jeyaɗo Allah ɗon tan tiime cawgel mum e catalel mum ne won ɗon omo jippini ɗum ɗon tan e gurel o werti ɗon tan e jooɗi tan no neɗɗo tan mo ala ñawore ni comme almaddani tan ene jooɗi ɗon eywa wuro ngo non ari noddudemo kanko ceernajo o kanko ceerno Sar yo arɓe jaha ɓe jarnoyo o wi o ummi ɗon o haalani ceernajo mo jeeɗo Allah jippi ɗon wimi wuro ngo de ne wi min jiɗi yarno yaade seeɗa mi yaha toon tan mi ara tan kanko ceerno Sar ko rumti seeɗa o ɗo yaltani damal ngal tan o nani jeeɗo Allah wi ɓe kawni so tobo ngo ari de bonnal gawri ndi koɓe jarnoto ko ma Allah adda tobo kono ma bonno gawri ndi kam Allah ɓe ko ɗaay son jernima hay jogonno dañde ma hayto tan o ruttiti o wi ceerno mo mbiɗa o wi ko mbimi tan o lawori waaji o lawori ceerno Sar tan ceerno Sar wi yehi ɓe jarni ɓe toɓa o wi gawdi fof wori haalaɓe o hollino min ɗo jooɗi ɗo min ceerno Jahe o wi ay ko ɗo o jooɗino ɗo wana wonko Allah andimo kanko ne andi sen ɓe gandi ɓe jarnoyta jarani taade so ari bonnal Allah ne waɗa noon ñande kala wi ataha ara e huuɗo ko walla gawri ndi amruna ñawore amen laylan jamma aw naharan Allah wi fa ja'alnaha min mbaɗa gawri ndi sa soynima ɗum min mbaɗa ɗum hasidan no comme koko soña ay so gawri soñama no wayata ni noon waɗata fof soyɗa yow sa yi ka allam tagna cikata ko meeɗa wonde bil am sanki sa yi gese ɗe no jordini cikata ko meeɗa ɓawlude meeɗa yodde
huɗo no wayi noon ngana joni ladde nde fof no wayi ɓooyata ɗo e lebbi 4 tan walla lebbi 3 tan tawa leydi fof yoori kos cikka huɗo meeɗa fudde heen a wi aduna ko noon wayi hokkete ha heewa cikka wonko hankkandi wonɗo poɗɗa piina subaka goto mbasa sabu o wasta Allah heftata ɗon on tan fofof Allah funtete waddarema ko rafi ka patron a safrata ko ɗo yimɓe cafrato a wona mboƴen cafral ma an jara ko principal ɗo e kantiŋon ɗum ɗo mi andani wirno ɗo yimɓe gonata tan taw wona dispensaire uji yoganuji ɗi clinique eyyi ko ɗin clinique porɗi taw jamma fof capanɗe ujunere joɓata pingoyel gotel taw ko temedere ujunere jarata poɗɗel taw ko ujunere 10 ko safrata dembe en ko wona ɗum safranma an dembe soodi poɗɗere tan aɗu gawlo bujjoy yari tan sertata hoore musore an ko ma jara poɗɗel ujunere 20 ni jara cella ha kati o gasa fere o bonna jawdi ma ha laaɓa garta jooɗa gonta miskino Allah noon waɗa koy ko noon aduna wayi a murtatti ka wonɗo tolnata ala gonɗa hayɗa ka Allah tarnabi ɗams Allah wi kazalika ni no fassilu min peññinirta al ayati dalillaji gotimpago hattan amen ɗi qawmin wonande yimɓe yatafakkaruna ɓeni micco wallahu Allah noon yadu kanko woni noddowo ila dari salami ɓewde galle kisal hone aljanna anani wa yahdi kanko woni pewnowo man yasha mo wela fewnude ila siradin fewde lawol mustaqimin poccigol sadaqa Allahu lazim.